Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu hokki tabbitinore dow gomnati mako ittan ɓillaji ɗi kaɗi wakkere ndemri be gainaka jahol yeso ha lesdi ndi. Tinubu wi waɗan non on ngam fesinango ummatore lesdi Nigeria nyamdu hama be wurtingo sorra ha lesɗe yasi. Tinubu andini non on ha yake gidal ngal o waɗi be ardiɗo lesdi Brazil Mr. Luis Inacio Lula da Silva ha fadorde lesdi Brazil ndin wato Copacabana 40. Tinubu ɓesdi wi'ugo famre hakkunde lesdi Nigeria be lesdi Brazil dow ko larani ndemri be gainaka, jahale be piroje, wasugo jamɗe tilimɗe, hawtade be al'adaji hakkunde lesɗe ɗen ɗiɗi sattinte ha yake gilla mako ha lesdi Brazil majum. Wakkere durngol bo Tinubu wi gomnati mako hosi jabruɗe kanduɗe ngam wallitigo shanu durngol dabbaji be gertoɗe ha lesdi ndin. Ministajo hakkilanki shanu durngol dabbaji Idi Muktar Maiha ɗon nder ɗoftiɓe Tinubu yago lesdi Brazil. O andini dow lesdi Nigeria be lesdi Brazil haɓɓidi famre fere-fere tati ha yake gidal Tinubu be Mr. da Silva. Famral aranal laati dow ko larani hakkilanki njamu dabbaji hedi fadduki nyawuji dabbaji man. Famral ɗiɗaɓal bo larani sewaku. Ha yake famral tataɓal bo larani heɓango wainaɓe lesdi Nigeria audi na'i, dokkoji kosam be kusel ko ɗuɗi bi'eteɗum Research into Genetic Materials and Breed. Noy famral majum wallitirta wainaɓe lesdi Nigeria? Da ministajo hakkilanki shanu dabbaji Idi Muktar Maiha. Min gari haɗo be ardiɗo leddi President Bola Ahmed Tinubu, min giidi bo be himɓe Brazil haɗo min gewti be maɓɓe, inchallah Allahu ɓe wallay en ko larani hala durgol hande. Ko larani hala durgol bo ɗum koɓe haɗo nayi maɓɓe pat nayi maɓɓe ɗi wodi barka, ɗi barka kosam e barka kusel. Inchallah Allah min woldi e maɓɓe, nayi maɓɓe min kosa min keɓay nayi maɓɓe haɗo ɓe min jari e Nigeria en pat en keɓa en bota ko larani hala durgol hikka. Ɓawo ɗon ɓe dokkana bo gene, en ndema gene banno en ndemrata butali, en ndema marori, en rema gene, kanje ɗo gene tan kanje tan e ñamata. Wala hande gaynako o hosa nagge ɗo wanca diga fuuna yago hirna, wala e durta nayi. Kanjum go a joɗa a rema gene, nayi ma joɗa duro wala haɗi yata ɗi keɓa barka, aɗo suuti an bo aɗo suuti. Kañum waddi min haɗo shugaban ardiɗo leddi bo o ardi amin haɗo min gewti e maɓɓe, ɓe gerdi ɓe wallay en keɓa gene, en keɓa bo dabbaji ɗi jamanu ɗo hokkata en kosam ban wiigo pendirde. Hande to a ɓiri nagge a heɓan liita 50-60 iri nayi ɓe dokkata en to Allah hoddiri. Min gari min boldi min narri ɓe dokka en nayi majum. Tinubu yahi lesdi Brazil ngam humpitiggo hawrinde kawral lesɗe BRICS ha birniwol Rio de Janeiro. Nder ɗoftiɓe Tinubu yago Brazil man wodi gomnajo diwal Niger, be gomnajo diwal Benue, be mo Delta, be mo Lagos, hawtade be mo Ogun. Ha fahin wodi ministajo hakkilanki shanu ndemri be ministajo hakkilano shanu yasi lesdi. Iga Abuja, Umar Aliyu, Kode Radio International, BTV.